garal maad bamti diine nyibsir wa ahmada sa agwe yimi uraba pelle kedu sa am enji hen fedde hen fuf ene wodi ko rewi ene wodi ko rewinto enen alla newni e sababuji no biiden ni jokkundiral men e bandiraabe ganda eden kewno jokkundir men e caggile cagal leydi eden kalda ko nafara eden kalda hol bamtar rendo holno rendo wonirta ha tafo ha maho e mojjere ha maho e jokkundirde ha maho e gandal gandal non ko nafwol gandal nafwol non awa hebde gandal nafwol tawa rewani e felo annabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ande way felo mako keba gandal gal nafma nde wonno nafore wona adun tan yilte yilte nafur ko aduna ilaahar bari biiden non pelle ene ngodi hol ko sabel batta biyen fedde yilbe annabi taw sababu o ko rewde felo annabi o e nyembude mo ko wadanno joke endam e njurum deru e jokkundiral hakkun makko e sahaba makko e jabde mo yamirore dum de ene jeya ko sabi tafde ndedo fedde alhamdulillah rabbil alamin ceru mar nafo yiden kewi no fewi eden gandi neddo hay huunu wana neddo wadan ma neddo tan ko bandel nde wonno neddo tan wiata neddo sahawre do kullel wiitama neddo sahawre do ko mi anda wiitama neddo ko neddo tan wiyan ma neddo wadde non hande kam ayi fayido dum do tan e holluma wonde dental e lodi fayid tagal dum en ji do o do decoration badat mi jirado kanko meeda jotara dum min mawni ko mi meeda tindi dum ay mi meeda tindi dum kono ko mojjere bandirabe rewbe yide be nafore wonde hende e yide be hen gartam dam ganduda be tini hen koy mabbe ha be jetti ndedo yiyande ganda wadde oro decoration dum do ni adrahi dum gede ker wadde do hande en adrahi dum en adrahi tan ko debbo yon galle en sagine en wado dum ko la en mojji kono debbo won ko Allah wadi mudum renno gon sohlu dum won ko Allah hokki dum e bangi miijo bangi hakkille bangi peje renda e bandirabe pewjida taw ko nafaru dum en en sen yi hande o deyo tabe hande sayti do rewbe tan ene wayno dental gal gasal rebbe buri hewde ay be ngari be njodi abe ndeji abe kedo hakkil mabbe gorfa hakkil mo yeti dum ko bamtare cerno umar fedde den tafirani en heewi pellen tafe kono tafirta hono nani nde Allah walli en yedi en rendine en kadi bandirabe goto men fof miijum hawre e miijo goddo mbiiden en ginnir fedde de yidbe annabi sallallahu alaihi wasallam jewden non so tawi ay niri annabi o fedde wadde fedde nde alay sago wodo ko madda ko serti de pelle dum wadi fedde nde nde ala pi hewane pelle fedde ala pi hewane pelle min piyata min jogi kalis dum hewane pelle wadde en pami tan kala huinira annabi o ko annabi o do wantu dum su dum melni ko erade bandirabe biiden rawane en kalidum do hena biiden dedo dante fayda gal majje ko wadi en yidde wadde dedo pelle ko ustude woni gede ko yidden dedo pelle wala dedo dante de njaaja e diwnuji he nde wonno enen ken julbe won ko adda e men wona ko men won ko kol en ganda so tawi en jurita e ndutira cagal to paden to wona huuni fewnde wona huuni fewnode en hande enen heddibe dobe be ganduda yaarobe dub caban nay fayles wala caban nay joy fayles ko jibina do fay yeso so tawi en ngartiran dum en e ko tawro den ene mo men mahirino hay goto andar paden dum de ne jiya ko miijinen wadde do dent suka be so be ngari aro be so be ngari be tawi de dent be cikatum do tan wodi be cikat dental alas wona diina be ma ho hen be ne ho hen be jidundir hen be kormundir hen be jurumundir hen be ballundir hen dum jeya ko ganduda ko tagen tafde do fedde en jiya kare wasiyaji meden de bandira matan hakkille e dent baade dani kala ho joom jogi wadi hen wadi ko sabbi Allah nde wonno kala ho madda a forsa sa wadi ko Allah yobata kala neddo wiya addu sa addi ara wiyere ka mojjo kono mi sikata hebo don baraji kono ka wiya ha addu sa addi ko berma jettuda mbadda hen ko baraji kebata dum wadi en ero bandirabe de do pelle de kewata taw ko pelle de ko janginoji yimbe non ko faare mojjere janginoji yimbe ko faare fina tawa men de wonno hande yewtere nde hande en kidimi hen kelmi kewde tindi wadama hen e chifti wadama hen a fami ko faare tobbere jokko en dam haalama hen luggidama hen dum don fof ko gede badde fayida
اللهم صل على سيدنا محمد.